lefol men sappo e tataɓiwol en puɗɗorima inde Allah jurmotoɗo jurmitoɗo en juuli e ko makko ɓurnaɗo Muhammadu yo jam e kisal gon e mum biɗo on baraɗo ngam dandude fittandu mum ko cahodinɗo on baraɗo e dow hisnude jawdi mum ko cahodinɗo on baraɗo ngam tabitinde neɗɗankagal mum ko cahodinɗo hettiyankoɓe men tedduɓe on calminama e inde on manama e jettode en jetti geno towɗo nde hokki en fartange e sembe artude hande jokkude taro firo deftere professeur Abuubakiri Musaa LAAM nde o inniri sawru ganndal eɗen ciftine tan falindi gaci belɗinana toon ɗi ko maabo suudu paate hono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki ene huufi haalirde nde musidɗo mon Cherif Bah mo cilbe mban Samba Gural Baba Leñol jarano den ko e rogere dimmere deftere nde happade pinal feere fenginde no feewi e hello mum capanɗe 62 kanko ceernal sernaɓe hono professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata ha joni o wi mandinkoɓe nen dewi tan ko ɗo leƴƴi keddiɗi ɗi fof dewi ɗo kamɓene aɓe ciftora wonde ko misra ɓe konno hade mabɓe eggande Afrique bange hirnange e wiide wakami soko gandunoɗo pinal mabɓe no feewi gueɗe badɗe fayida e ngal pinal ko misra ummi ko nandi e sarɗi ñawore kaɓirɗe ñawreteɗe ko wayno pesirɗe kuule pawetenoɗe e dande mo ñawore liɓi laamu e sirruji tambiɗi ɗum en jii dow seeɗa ko yero jaw haali kañumne e iwdi mandinkoɓe sikki ala ko kamɓe e fulɓe jiidi fergo an jangowo nde ɗo deftere walla taranteɗo ɗum aɗa siftora puɗɗorinoɗen toɓɓere men ko kappogol ngol tubakoɓe eti happade pinal misra hanki e pinal fulɓe ha joni ko enen jiidi ɗo haala ka joofi ene wayno misranaɓe hanki e fulɓe iwdi mumen ko gotiri sabu kamɓe fof ɓe initorto ko wargo koto maayo nilgo ɗo fiitoɓe ummi aɓe talloro seeɗa seeɗa haɓe jetti eɗo jogori wonde misra ɗo leydi ndi waɗɗani gueec méditerranée en jii holko saabi boɗewol fulɓe ngol holko waɗi ngol wawa famede so hanki fulɓe serdama e hanki misra en dabba mbiyen boɗewol fulɓe e misranaɓe e boɗewol leƴƴi ɓaleji keddiɗi ɗi fof ko boɗewol keptingol caggal nde misranaɓe jillodiri e woɗeɓe ɓe polno ɓe jiimi ɗumen en jii dow seeɗa wonde anduɓe tubakoɓe mbino misranaɓe hanki ko woɗeɓe ɓe iwani e Afrique te ɓe jiidani e leƴƴi ɓaleji haydara ɗeɗo cemte ɓutte koko leƴƴi ɓaleji ciftortuno e hanki mumen firti ɗumen ha laaɓi en jii dow seeɗa no fulɓe sereraɓe julfuɓe soninkoɓe e mandinkoɓe kawriri e wonde kañum en fof peri ko misra
ɗum so asama tawete ko ene waɗi fayida no fewi. So tawi ɗiɗo leƴƴi fof kodduno ko Misra ɗum firti ko kanji jiiduno pinal sabu kanji fof ko e dande mayo Nil ngo ɗi konno ko e tamande laamu Misra ɗi gonno. Deke alay sago ɗi ndenda pinal e mbadi ha tengti noon so pinal Misra ngal duumorima no duumorini e nokku goto e tamande wotere. Wona mere ndeke waɗi wittoɓe yaruɓe bange ɗemɗe tawde ɗemɗe Pular, Wolof, Serer, Mandinkore e Soninkore enen jiidi ɗaɗi kewɗi. Ha joni dey wona mere waɗi wittoɓe yaruɓe fannuji keddiɗi tawde ko ɗiɗo leƴƴi jiidi nesuji e aadaji diineji majji hankine kay goɗɗodirani. E dabɓa no mbiɗen dow seeɗa ni ko kanji jiidi fof. Kono kadi so tawi mbiɗen ko kanji e Misra naɓe kodduno e dande mayo Nil ngo beele aɗi mbawi serde pinal e mbadi e ɓen, mbiyen ɗum gasata. Nonne en ji dow wonde ɗiɗo leƴƴi fof ene ciftora wonde ko Misra konno hade mumen ferde. En ji ferniɗi ko laamu Misra famɗidde sembe ha natti wawde jogade kisal leydi ndi ganduɗa wano kono aljanna ni e leƴƴi ɗi meeɗa serde e yidde hebde ɗi. En ji no perse en battidiri jalade Misra e hitande 525 hade jibinede annabi Isa. Ko ɗin fergoji dogannoɗi laamu arani en koynannongu e kersinannongu yero jaw jangtoto e windande mum de inniri fergoji 6 iwɗi Misra konnuɗi Senegambi. Yoro jaw ko jolfo jeyaɗo walo barak wonno ko haali e fergoji ko leƴƴi keddiɗi ɗi gonɗini ɗum en duttata ko hen. Ɗum ɗo firti ko leƴƴi ɓaleji kewɗi cariɗi hande e nder dongre Afrique nde ko Misra gonno hade laamu Fir'auna hande laamu Fir'auna wuuri walla yani bom. Deke noon ɗiɗon leƴƴi ko e pinal Misra jeyno ɗonne kadi taweten ko darade wiya Misra hanki ko bange mum wonno jiida e leƴƴi e pine Afrique haydara ko haalde fenande yornde kos. So tawi Misra naɓe nangirno koye mumen ko ɓaleɓe te hewɓe e ɓaleɓe jogino ko Misra woni gendi mumen tigirigi ala fof bawɗo sernude Misra naɓe hanke leƴƴi ɓaleji koɓe gotum ɓe gonno. So en ɓeydima asde ɗum ɗo taweten ndeke ko nde taniraɓe fiyoɓe on hande ene mbaklita ɓe janganno Misra nde ene gasa tawa won e taniraɓe mon jeyno e sernaɓe mabɓe. Yilo bango ma anduɓe tubakoɓe goni e dow mum o fof ko yidde dogde oɗo gonga kamniɗo sabu tubako boɗejo coyi garduɗo fulla mum e fayide mum wi ari ko addande ɓaleɓe pinal wawa jabde wonde taniraɓe mum ko almuɓe gonno e taniraɓe mon e on fannu walla bom e fannuji fof. Ɗum ko gacce mawɗe no fewi te hollat ɓalejo wonde aduna ñiɓaki koko ɓaari dowɗo tubako kañum yiɗi lowde e hakkille ɓalejo ko tubako ɓuri ɗum wawi ɗum hanki hande e jango. Tubako hangaka ene andi nde ɓalejo faami wonde ko taniraɓe mum gadi finde pindini leƴƴi fof ko kañum en mbawno leƴƴi boɗeji dendunoɗi e mumen jamanu fof so Allah ɓurani falade o saloto jimede ene gasani so ɓooyi o ƴeewa tubako tawa o majmañnani o wiya ɗum cuuɗi mon.
goldo kulol de ko goldo kulol de addani tuba ko darade cey e majjinde waylude e happade hanki balebe kala do tuba ko jali fuddorto ko den golle leñol so majji hanki mum natti wonde leñol woddondirani e sefre baali walla tuba ba ala duhol ko dum wadi tuba ko fuynude kala ko balebe parnortono tawa koko siftinta dumen hanki mumen nde jeyi koye mumen de to bange tarikh tuba ko addi ko tarikh mum on tarikh janginte ko e dude de be udditi tawa ko pinal mabbe lowete e hakkillaji sukabe waggidbe jangirtunobe alay sago caggal den din hakkillaji pulkita ha needi puddinondi wadede hen itta ha labi ko ni be taftiri hakkillaji kesibe cengani won balebe be batti dumen tubakobe balebe ben tubakobe balebe mbiyen be kadi darabe hakkillaji jaha ganci koye mumen ganci nguru balewu e nesuji balebe fof kala e mabbe mobe elti ha wayno be jidirini wantat ganyo balejo mo ganduda kala golle bonde de wawi halfinede fof yebo binta golladde tawaden jaaki so hoynude o hoynat so warde o warat de tubakobe tawi kadi buri mojjude e mumen ko towtude seeda sabu hendu wuttoru ndu be natti dum famde ko ben balebe be lomtini ebe karto dumen walla ebe kaylita dumen no baddi do babba wadatani den yehi ha boyini tubakobe nattu hayyede ko leydele mabbe be njoloto abe ligginira talki e noddirde gorbi eltaadi ha diggi tuba ko ena andi neddo ena wawi burede dole foole kono so ayidi jimde dum ko juuti fetel kanu kaso e karwas jonata alay sago danya ko buri de do kabirde mojjude ko ganduda way kono pingu danni no woni sa yuwa madum tan anakti jeyde horema on pingu non ko e hakkille pingete ko dum wadi tuba ko darade e waylude hakkillaji sa wadi e hakkille noddo wonde meeda firtude haydara e aduna te wawa firtude haydara an kadi a heli bibje mum so ene wawno diwde natta diwde so wawano diwde wanta waw ko ma keba hakkille naddo nde mbawa jimde dum jimani ndi ala happu deke non wana mere wadi tuba ko wujjude hanki balebe en ji ko leƴƴi balebe ngardino leƴƴi keddidi di fof e jamanuji gadidi ko nde foore majji nifi e dande mayo nilde leƴƴi bodeji puddi jogade dole ha battini jimde ko buri hewde e aduna e dunde baba adama nde wujjude hanki balebe dayna dumen ko don tan jimandi tubakobe ndumindi wawno rewde ko dum tubakobe mbadi e dow andude ko be mbadata wana e majjere no won e mon baawi sikirde ni gilanden tuba ko meeda serde e fewjude peeje kese burde nyane fof nyenjude debe ganni tongirde hakkillaji balebe en peeje buri fawade hande ko e debbo e suka do anne kadi wana membare
wadi be subade debbo e suka sabu hay goto e mon majjani ko be do dido jogi jango leji joni jabanen rogere tataɓere deftere nde debbo e suka e rendo ɓaleɓe Afrique. Ha joni ko sernal sernaɓe hono professeur Abuubakiri Musaa LAAM haalata e hello capanɗe 89 o wi peeje tubakoɓe bonɗe ngam jimde ɓaleejo en ji ngasata kono hande ene jeya e ɓurɗe huutorede pawiɗi e hakkeji rewɓe e sukaɓe dariɓe e sinude pewje pewjade e nokkuji ɓurɗi suuɗade nanen dari e nana cari e leyɗele Afrique saroɓe ɗen peeje ene kewi geece ɓe hen ko tubakoɓe liggotoɓe e pelle ɗe gona laamuyankoje toppitiɗe ɓamtare walla ko nandi hen ɓen hen ko ɓaleɓe Afrique wona wallidiɓe pelle ɗe kalɗen dowɗe walla wona anduɓe liggotoɓe e jangirɗe towɗe walla bomduɗe jaaɓe ha tirde ɓe ɗo fof noon fandare mumen ko wotere bonnude inde ɓaleɓe ko faati e hakkeji debbo e suka mbele ma rewɓe e sukaɓe Afrique mbayru hakkillaji mumen naata e peeje ɓe pewjanta ɗumen ɗe ɗen peeje noon ɗo jeehi garti fof mujibu mumen ko ɗaynude ɓaleejo ha ɓura fewnitade e mum so tawi lowama e hakkille rewɓe e sukaɓe wonde koɓe hiiɗaɓe ɓe ngala geɗal ngal ɓe kandi e rendoji mabɓe ɗum ko haaɓe calto jabde kuule ɗe ganduɗa ko kañum en goni calɗiɗin rendoji rewɓe e sukaɓe noon so ndungtima rendo gon rendo famɗat doole so rentaki ni ko maayowo ko leelani jogoru wonde ni woni en garti e pingu mo kalnoɗen e rogere men dow nde pingu o lowa hen ko posano kono pingoɓe ɓe mbiyata pingeteɓe ɓe ko pingu cammitowo tooke rendoji mabɓe nanni e mabɓe ɗe ndeke noon yonti ƴeewen koɓe mbiyata aɓe cafra rewɓe e sukaɓe ko gadoroɗen rewɓe debbo ɓaleejo e wiide mabɓe ko dawɗo bongol e bojji hatanteɓe tubakoɓe walla ɓaleɓe dariɓe e yoltude hujjaji rewɓe ɓaleɓe ko debbo ɓaleejo ɓuri boorede e rewɓe fof debbo ɓaleejo ala geɗal e rendo mum ko kiiɗaɗo ko kalfaɗo kalfandi musdi to bange ngalu debbo ala ko firti ɗum yeru mum ko debbo ko ɗawaɗo leydi woni jomum wawa jiyande hoore mum leydi so tawi koto bange welamma fitandu yoltoɓe hujjaji rewɓe Afrique mbi ko debbo ko humane tinani seere tinani hay to bange lelde ko gorko wela fof ko ɗum waɗata yehini ha woodi wiɓe ko rewɓe kaddinte ko ha haɗa ɗumen dakmitade ndeke noon e giile mabɓe welamma debbo heptinaka e rendoji Afrique ha joni dey e hujjaji ɗiɓe ɓuri wawde weynude ene jiya hen piggal debbo heewi fiyede
tawi den golle bonde ko puynade hay so fittandu yehi henne jomum heewi ko nilde tawa gorko mum kanyum ene nyaaja do nyaajanno to bange hakkeji be mbi ko debbo e gorko yo potrip ko gorko hebi debbo heba debbo yo jangine mbele ma pinal mum beydo sabu so pinal debbo beydima ko pinal rendo fof beydoto tawdi ko kanyum buri doole e needi suka ha joni abe jidi debbo acce e sago mum to bangi gilli mum nyantungal mum ha bom e jogogol mum bandu mum dido hujjaji ngaddani ben daribe e yoltude hujjaji rewbe wadde pelle e gomuji dobe kedana fof be cerata e daddude batuji ngam findinde rewbe e susnude dumen kareli mabbe mbele ma kuule e sardiyeji mojji e rewbe jette ngasata e ndabba ko e hare mawnde be ngoni e dow mum kinyen kaado haala jeewen so tawi ala ko foti nyede hen ko gonga debbo ene foti hokkede hakkeji mum ha timma ene foti hokkede hurum e teddungal kono yo haaddo foti haadde so hannama lamdam bonnat rendo dokken yeruji rende fof ene jogi needi mum di needi jogi deejre e pinal rendo ala fof poddo woppede e sago mum wada ko wela fof wana debbo wana gorko sabu so dum wada ma rendo fusat gondingu namdi ko goto fof debbo e gorko anda ko foti haadde anda alay sago goto fof munyana goddo on to bange dewgal mbiyen e rendoji mon hanki wana debbo tan wawnetno e dewgal no daribe e yoltude hujjaji mabbe kewi wirude ni hanki ko jinnabe ƴewantuno goto fof debbo e gorko holmo foti resondirde mbiyen deftoden to bange dewgal mbiyen e rendoji mon hanki wana debbo tan wawnetno e dewgal no daribe e yoltude hujjaji mabbe kewi wirude ni hande ko jinnabe hanki ko jinnabe ƴewantuno goto fof debbo e gorko holmo foti resondirde ko jinnabe benninanno dewgal e kaake mumen ngoggannogal hangal losna nde ngaccida jomum en e koye mumen heewiɗo ɓiɗɗo gorko nodda wiya min dokkima kaari jomum susano fawde hen so wana mi jaɓi ɓiɗɗo debbone ko e ngol laawol tan rewanno nden mi yiɗa kaari heewani waɗi noon ko yimɓe fof poti kañum en fof jiidi ngurdam hande noon aduna waylima wana ko e jamanu kalis mo ala kalis fof heewani dillinde ɓernde suka debbo jogiiɗo kalis fof ene wawi resde mo yiɗi ene wawi hoynade ni mo heɓatano hanki sabu aadaji ɗo ko gonga gorko ɓuri wellitade e debbo sabu tawde kalis yitete ko teeru walla bomma yaltane leydi ene wayno debbo daɗama e dandu kalis seeɗa kalis noon ene heewi jarabi hande heewi ɗo needi ɓingu moƴƴagu walla wawde golle natti ƴeewede e garɗo ƴamde
jinnaɓe kewi ƴewtindade ko bele jomum ene teddi pos ko ɗum ɗo addanta hande won e sukaɓe rewɓe rokkede ɓe jiɗa worɓe ɓe kañum en wonande tamɓe kaalisaji mumen ɓe kañum en taƴi ɓoggi hankadi komo bela ndesata mbawnetake hankadi heddiɓe ɓe ngala kaalis ɓe ha joni ko e tamande jinnaɓe keddi no rewɓe ɓe ni ɗum ɗo ene jeeya e ko saabi hande e nokkuji dowri ɗi fof worɓe joni hay rewɓe jokkima hen gokkanta ko ɗannade so en ƴeewi Fuuta hande sukaare ɓe rewɓe ɓe ɗannotanoka ko kañum en keewi teeruji hande ɓe nana bindi ɓe nana jeeya taƴɓe ɓoggi ha laaɓi ɓe nana jeeya ko Allah halfinno ɗumen deke noon hay sinno dewle wawnere ene ngoodi e rendoji Afrique ɓaleji mbiyen ɗum wona kanji tan kerori ɗum gila aduna fuɗɗi ha aduna gasa ɗum waɗat tan kono ɓuri wadde fayida fof so en ƴewtidima taweten ko kaalis hemni hunde nde ɗo yettonoki te aduna kaalis addu ɗum e mon ko dariɓe hande ene gulla ene luuka yo dewle wawnere goppe yoɓe gandu kam ɗo kaalis jogi walan aduna fof hay to leyɗele mabɓe to ala fof ko neɗɗo wawa ballorade kaalis ha tengti noon debbo walla gorko mo yiɗi so funtu so wawno so tawi koto bange jangde debbo ne mbiyen gulali kewi kono golle ɗe ene pamɗi ma en gartoy hen so weni gelo e lefol men garawol salli ala Muhammad